oɗo projet fewndi ko ɗum ɗo feƴƴi kon randi ko ɗiɗo mbuɗi ko ɓernde ɗo naati kono kabi wonno woni ɗo aɗa mi ɗuma ni ke joni so ala arde yeytoɗa ala donc ko ɗum mi inni ɓay miɗo andi an tigiri hande kiɗa andi ko an mi waɗi responsable ɓe ton ala ko mi lando par ce que ko an occupie ɓe non ɓe fof maɓɓe donc ala waɗandi contrat ndi hay fus ko ɗum ɗo fewndi mana ɗum ɗo fewndi ko ɗum ɗo naandi ma ko ɗum ɗo perduɗen par ce que lan andi ɗum ɗon fof o harayno toon ɗe komi landori ma noon na fii hutagomma ko woni ɓay landuwa andude ko fii ɗum mi landor. Ok, d'accord, je comprends. Sai ɗum ɗo fof bantanko mi faami fayda hay so tawiɗa holnora joni a wala hakilan quoi ko ɗum non ko no hawjuɗa ko affaire mbuɗi ni naya continue mbuɗɗi ɓuri yimɓe ɓe a faami min waɗete contrat ndi mais na no awtirɗa non ko ma mi ndara piiji ɗi mi justifiya no duwa yarda non mi andinde min mi yiɗa chaque une semaine waɗugo contrat ndi chaque une semaine au moins normalement ɗum contrat ndi ko 6 mois au moins ma enna normalement ti waɗa contrat ndi mais chaque une semaine aray ko ɗum ɗo naati ko ɗum ɗo yalti ko ɗum ɗo perdi non mi wawata ɗum non de hande kadi est ce que a faami ko ɗum tahaw juɓurala minima mi seeray sey kadi a hoolaki lan jonnamo holɗawa mais ça c'est pas ça nan ko miijiɗa kon hay chaque une semaine aray waɗanalan contrat ndi vraiment ko ɗum ɗo naati ko ɗum ɗo heɓuɗen ko ni quoi ko ni woni e yarde ko ɗum ɗo perduɗen andi mais joni combien de mois fus ay haalanala non ça c'est pas bon changement de destin ok hade chaque une semaine mi waɗante contrat ndi wa c'est vrai maintenant mi étudie mi ndaari mi tawi chaque une semaine waɗugo contrat ndi haray no ɓati pandi quoi a faami donc ɗo mi waɗa on chaque 6 mois waɗen contrat ko ɗon kadi entere ɓurata heɓa ɗum ɗon ɗumannaki ɗum ɗumannaki a jonni no wiɗa mi seeru no mi tawi yaara no moƴƴiro mi waɗira noon ka na ɗum wiɗa mais laissement géré kadi sa hutiti kelan jonni goɗɗo de bon min miɗa gonnude ara on tino hutitilan quoi mais Hamza oui écoute moi nini ko annduɗa toon ko min ɓuri andude par ce que hay fewndo komi alano ɗo nonano gérede fof komin wonno gérde fi kala lan ton a faami a andami ko mboni ayɓe men ɓen fi ɗanningol projet men on anda donc si mi haalanima ɗa duwala andinde mi anda ko honno kadi mi ƴettitirta na fi de hande lan jooɗi ɗo gite ande ala yiide kono miɗo andi ko woni kon ton par ce que piiji ɗum fof ka hakkille gollata ayine nawle mana ko huttitagoma Hamza landarde ata lawol no mi haalanima min ndimata hawtu min ma habbo si 6 mois on timi ko 2 mois waɗi taw mi waɗalima contrat ndi ka 2 mois mais ça fait 3 mois non 2 mois de joni ko goɗɗo wowli o c'est bon acci mi am daroya ɓaloga vidéo club mais Hamza c'est bon daroya dow ga Hamza awa tagaɗo no wayno ko yaawi sabu nana Hamza momi andi few ara kon ɗum waɗimo non ni ne wala haalande ko weli simi landi kam ara mo mettinana lantum bantanko na ça va ɗay jam Hamza ouais ko e hombo ni min e hombo kerande kin womin tunni de an sutaakiɗa lanɗo goɗɗo ko kanko e hombo lan sikkude noon ko an e goɗɗo wondi innuma ko min tun ka kon waɗi lawide na an tum awa ari walla alan ɗo kan tum mi habbino walle on no la ronki la fawtade seeɗa ar walla alan mi ñaama ko an tum mi habbinode ronki Hamza miɗo weela hay ñittalikoje walla mi ñaama c'est tellement joli quoi bébé ouais ko hombo ni hombo bonɗoɗa on jooɗi ɗo ko jullere mo yiyata ko jajandi ɗum kay na hay jaja tigi ko jaja maslongo a faami no womiɗe Fuuta ɓe ƴettimo ari rondinɗi ɗo dépense ma ko piiji ɗi fof komin fawti komi woni mo ñawlude c'est que mi haalantama an noon bonɗo woni o koye ɗo
andi famille ji si woni tunda mari mo Mungu kuni ay be faɗɗa ka village ko be rondo ko be adda ko ha kam Habi. vraiment milla so Ender famille ji moni fo kambe be yaare no ko be adda mo sina kama. tu vois mi fuɗɗino insistugol me ɓe an si waɗali kadi ɓe nano ɓaawo heeɓi seeɗa o townintini ke waɗini ni Jon non a yaay golle kon no ñaamirta ɗo. ɗo mi accata o andila He awa ɗum ɗo siko ɗum ɗaɓɓu kono ɓaawo ɗo min on ɗo wela Allah few andi o laaɓa ne o laaɓa few an non iɗa accimo ɗo a goɗɗum waɗa mama a o ñamama maɗa riji o caccono gite makko boniri o mama iɗa andi kon ɗum waɗi o mama anda ko ɗum boni mo gite ɗen ga joni no iɗa accimo tan joni aɗa ko hakke koyta bonɗi ɗi andi ko ɓuri ko goɗɗo e boofi ɗi ara nani tu an tiiɗandi yoɓɓe sudetake yoɓɓe sayni a figiɗa ɓe bonna e fiyon kono probléme on ko fami aron ke mi jondutugol ɗo si min mi watta ɗo joni nenangi ɓorondi to juuɗe e wigol araɗa wikki ɗiɗɗo goɗɗo tiselata comme ça ma ɓe nasi ko jajanneni goto no est ce que mi wikkoto noon habbo noon mi haali ɗo haala goto oɗo ɗo no mi yiirmo ni min jinnara no susare oɗo few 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 an noon watta hila e makko ɗo nani watta hila e o moƴƴa de mi halaara noon de fi hokkidirgol noon kono noon oɗo laaɓa de aran noon hoore ma ɗo lala mi daaray ko waɗata hande kadi mi daaray ko a fewi a faami la gandi a fewjantalan ko moƴƴanalan quoi min ɗo ko ɓeyɗa welam mi koy non min miɗo felti ka giɗo am ayo no andirɗa noon noon ka giɗo am faami noon min kadi komi giɗo ma goy probléme min si mi heɓanoma ha mayan ara fure mo moni ara mo signini ye kaɗon yiyata fure mo ni ko kef abbi noon hande noon e waalay ka ñan ko ɗum ñan ko yan gardi mi ande mi ala wotude ma in bokke ma in ga suudu foɗɗen seeɗa bantanko na min haray golle ɗen fuu mi gayniɗe anan a gaynine mi iti danki ke mi loti douchon kay ma chambre on fuu fitti kadi ay terrasse on joni mi falama waydade jarama mi weltanike ma kala walluɗo lannini ara on ɗon ko jiɗo an hande kala ko mi waɗanma ha barki aytani kela min ko e jam Hamza surtout kan non Hamza ala ka wannade Hamza dam ande kadi wana neɗɗo marɗo probléme wiya mi yiwuma koye fe Hamza mi andu mais ha hande accu akke andali ɗum torto Allah yalla joniti guite maɗe e jam moƴƴere allahumma amin kala nawɗo ɗo yalla jontuma cellal makko allahumma amin a barki mais bantanko mi falama halande kadi piwon goto yalla fanko merci barki c'est bon s'il te plaît accirni fi yalla merci mami haalnan ko faɗalan ko alani sabu min kadi mbiɗa mari komi haalantama wolo mi wata hande kadi wolgol goɗɗo fanko ko mari kadi komi haalnama ko fiyi Hamza an fii goɗɗo goo Hamza hande sanzamilan Hamza hande waylanikelan ko ɓe indi kon jajiɗo no waylo ko yaawi hari mi anda ɗum kono mi andi e ngan ɗo hande Hamza min e makko wa'iri wa Aden e kullin kanko woni Aden on ko mbiyani kullindi kono o konzindiralan neɗɗo o konzindiralan tagaɗo ɗimmojo makko o sanzi hakkille o sanzi ngikku o sanzi façon makko on nani mi andirnomo kono min yawda Hamza awa Hamza ko gorejo lenna pay ko yawgal ha o sahiɗo awa mi sikka noon kan mi yewta Hamza goɗɗum o salo awa mais ko minatama ɗi gonɗi ɗo waɗa wonde ɗo a wullata ɗo ha ɗum changea a wullata ɗo ha no wayrunonon fof arta min ko torɗen koye Allah yo arrange e jam moƴƴere awa min mi yiɗama yeegolle min mi sonjeylam awa tampineylam mi jaɓɓi mi wullata anden kadi tumɓe tan piyon gotum ko satti o ko satti kala ko heɓuɗa ko adnama a suuɗatala ko satti o ko satti kala no wayirɗa ko adnama min barki haysiɗa haalande lam a wullata yeeso awa mi promettima sa wulli kala ko sigi sonjam koye an ga mi wullata merci a prometi lam promettima wullata joni ande komi faala o mi faala ya immo mi yawanama
yirni ko sala man zenya ne